assalamu aleykum wa rahmatullah tedduɓe heeɗiɓe haalirde radio Wolsare joni kabaruji men coftal balli umorade lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott hande gonɗen ko jamma alet 17 lewru février hitande ujunnaji ɗe 24 gadorɗen kabaruji men coftal balli koye nder leydi Mauritanie tinama hande puɗɗogol championnat foot hitande ujunnaji ɗe 23 hitande ujunnaji ɗe 24 Inter Arena futsal mo akka kihiɗe hande kippu Jowol Sare kañum hewdirno kippu Taccan ko Jowol Sare wawi hebde polgu loggi nayyi ndiga Deko addi loggi ɗiɗi Ousmane Dia wawi addude loggol gotol e biteɗo Sadel wawi addude loggol gotol kettoɗen keblo kippu Jowol Alpha Ba. Assalamu alaikum wa rahmatullah, on calminam. Merci également Tidiane. Match ça va o wayino no jidirnoɗen yowani par ce que en keeɓi victoire ko ɗum jinnoɗen ko ɗum adduno en e fuɗɗide hedde les 5 walla 7 premières minutes ɓe ɗeeɓi yidde nadde match o no fewi. Heureusement que sukaɓe ils sont vraiment préparés à ça, ɓe mbawi wonde patient ha ɓen gayni temps forme men pour wawde attaque deɓe sen ji bituji nde puɗɗi tan hankkadi ɗi kanƴi foof ndeggodiri ko ɗum woni un peu ko préparé ɗen e ɗiɗo match uji par ce que eɗen gandi kala biyaɗo jowol joudar ƴetta doole mum foof watta hen donc heureusement pour nous eɗen paren ɗum donc en beltanama ha joni kettoɗen coach kippu Taccan. Assalamu aleykum, on calminama radio Jowol Sare, on calminama no fewi. Bon mi joui match contre Jowol défaite 4-0 ko bon probléme o tan ko match ouverture ne heewi caɗele kadi surtout hawrede grand club comme no Jowol en kañum woni ɗo ene meilleur club e championnat ɗiɗo duuɓi nayyi foof sa hawre mum premier match a dañat difficulté tan foti foof bon kono kam mi joui mais mataw ko noon tan e mbawno wadde kadi réduire score o wasonde 4 mais aɗa faama tan yidde min dañde match nul walla ɓonnon ko match de poule donc ɗum tagui min offensive ha ɓurti min jejjiti caggal o donc Jowol kadi waɗi ce qui est mieux donc kadi Jowol ko équipe bawɗo bal machallah donc on les félicite et courage Taccan. ha joni ko fatendi ɗon mbadi jencude kiwidira championnat foot ñalawma hande kippu Tekan kañum samti kippu Ganki logginayi loggol gotol kippu Sange kañum wawi hebde polgue yesso kippu Sare Ndogu logginayi e loggi ɗiɗi kippu Hayre Mbar kañum hewdirno e kippu Kaydimɓe Dior kiwidiral ngal wawi gasir ko ɗekki 3 partout kiwidiral hakkude kippu Jingue e kippu Wending City ko kippu Jingue wawi hebde polgue yesso kippu Wending loggi tati loggol gotol joni ala no batten so wona kettoɗen keblo kippu Wending. Holko woni caɗele Wending hande teskama match o deuxième mi-temps on heewi tension ngaji no fewi alors ko fate premier mi-temps on joui no fewi oɗon jeeya kadi équipe aji hesɓe arɓe oɗo tournoi holko woni caɗele mon hande. Assalamu aleykum bandiraɓe, on calminama ko coach Wending wiyete ko Kalidou Diop pour andirede Amo Chérif. Donc match amen o hande ko wayni no yarini rek ala ko bonni match amen sona arbitre uji par ce que pénalisé amen min dokki penalty mo wodani ɗono jour uji am de concentré en kadi défait ɗo ari donc en kadi ala ko min mbawi hen ko noon tan Allah hajiri finalement gongol inchallah ma mérite fi inchallah. ha joni ko fatendi ɗon mbaddi joni kettoɗen keblo kippu Jingue. teskama ko fate première mi-temps o Wending wawi men ɗon 1-0 deuxième mi-temps waɗi changement de tactique seeɗa ha Jingue wawi hebde polgu e holko wonno caɗele Jingue fate premier mi-temps o. Assalamu aleykum, salminimon onon foof on jarama aussi en fait kadi mi weltima no fewi match o c'était pas match facile kadi en fait il joue bien kadi machallah mi-temps min dogui milieu no fewi on a trop bien on a fait cela deuxième mi-temps on a essayé de rectifier nos erreurs kadi mais ça va comme machallah kadi Wending c'est une grande équipe aussi équipe qui joue bien. jencude kiwidira challenge BMCI hitande ujunnaji ɗe 27 hitande ujunnaji ɗe 24 caggal qualification kippu Ligue Sayba gorgol kiide hanki kippu Ligue Sayba kañum wawi samtade kippu Kereyamu Arafat loggi nayyi ndiga kihiɗe hande 3e journée kippu Tekan kañum wawi samtade kippu Widad mo Arafat loggi tati loggi ɗiɗi ha joni ko fate kabaruji coftal balle nder leydi Mauritanie jencude championnat mo leydi Mauritanie Super 1 kiwidiral gasgal ko ɓoyani ko kippu FC Nouadhibou kañum wawi hebde polgue yesso kippu ASC Garde National loggi ɗiɗi loggol gotol kippu ASC Atou kañum hewdirno kippu Sinim kiwidiral ngal wawi gasir ko ɗekki do partout jencude championnat mo leydi Mauritanie Super 1 kihiɗe hanki to stade municipal mo Keydi kippu Keydi FC kañum wawi hebde polgue yesso Inter mo Nouakchott loggi ɗiɗi loggol gotol ASC Douane kañum hewdirno kippu FC
FC Tabrak Zain kiwindiral ngal wawi gasir ko ɗeki on partout kippu FC Samal kañum wawi hebde Paul Gueye kippu Nouakchott King loggiɗiɗe ndiga ha joni ko fate kabaruji coftal balle nder leydi Mauritanie championnat mo leydi Mauritanie kippu Lixar kañum hewndirno kippu AS Pompier kiwindiral ngal wawi gasir ko ɗeki 0-0 kippu Aza Concorde kañum hewndirno kippu AS Zandrim kiwindiral ngal wawi gasir ko ɗeki on partout kabaruji coftal balli kabaruji keroriɗi équipe nationale mo leydi Mauritanie nandiral heɓama hakkude fédération mo leydi Mauritanie e fédération mo leydi Maroc ngam kiwidiral cehilagal jogorgal yuɓɓine to wuro Agadir to leydi Maroc wonata ko mois de mars hakkude équipe nationale mo leydi Maroc e équipe nationale mo leydi Mauritanie ha joni ko fate kabaruji équipe nationale mo leydi Mauritanie juwo galle équipe nationale mo leydi Mauritanie Souleymani Doukra kihiɗa hande kede o addi loggol makko to championnat mo leydi Turki hono attaquant mo leydi Mauritanie Souleymani Anne kihiɗa hande kede o addi loggol makko to championnat mo leydi Belgique keblo kippu leydi Mauritanie kihiɗa hanki o heɓino fartange ƴewde hono kiwidiral attaquant leydi Mauritanie Papa Ibnou Ba to championnat mo leydi France deuxième division teskamo Papa Ibnou Ba wawi addude loggol kihiɗa hande o yeehi to Montpellier ngam ƴewde oɗo défenseur central joguiɗo iwdi leydi Mauritanie biteɗo Modibo jeeyat to diwan Guidimaka oɗo holliti en yiɗi arde équipe nationale mo leydi Mauritanie kihiɗa hande hono keblo kippu leydi Mauritanie yeehi to Montpellier ngam ƴewde oɗo défenseur mo leydi Mauritanie jencudi championnat ji dunde Europe gadorɗen ko championnat mo leydi Espagne kippu Rayo Vallecano kañum hiwdirno kippu Real Madrid kiwdiral ngal wawi gasir ko ɗekki on partout FC Mallorca kañum hiwdirno kippu Real Sociedad ko Real Sociedad wawi hebde pol logguiɗiɗe loggol gotol championnat mo leydi Italie kiwdir ñalawma hande kippu Bologne kañum samti kippu Lazio-Rome logguiɗiɗe loggol gotol kippu Empoli kañum hiwdirno kippu Fiorentina kiwdiral ngal wawi gasir ko ɗekki on partout Ligue 1 français kiwdire ñalawma hande kippu Lorient kañum wawi hebde Paul Gueye kippu Strasbourg loggitate loggol gotol Rennes kañum samti kippu Clément Foot loggitate loggol gotol AS Monaco kañum hewdirno kippu Toulouse ko Toulouse wawi hebde Paul gu logguiɗiɗe loggol gotol Montpellier no mbirɗon ni kañum wawi hebde Paul Gueye kippu Metz loggitate ndiga Reims kañum hewdirno kippu Lens kiwdiral ngal wawi gasir ko ɗekki on partout kippu Brest kañum wawi samtade kippu Olympique de Marseille loggol gotol e ndiga